Moyɗima. Mamadu Sow enima, guddi bonino enima. Golle mon jooɗi peewi, golle mon jooɗi peewi, banndiraaɓe nganndi tigi rigi ko goonga, goonga. Ɗum noon, bisimilla maaɗa Salif Sall. A jaaraama ɗoon, Jaaga Keyta, Samba Jam. O woni Jaaga Keyta. Goonga. Ko Jaaga ñaañoowo, Jaaga kadi jimoowo, Jaaga kadi kaaloowo. Haala ka heewaani, ɗo njiiɗaa ɗo Jaaga ko ñaañooru joginoo, gila amin ngayna. Ko ɗum o ekkiti. Anndi neɗɗo kala ne woni cukalel mum ko fijiranno. Allah waɗi mo noon ñaañoowo, o watti yaadude e biyeteeɗo Cukel Silli Ba en. O yaade Adama Ousseynou, oɗo ko mawni amen, on saha kañum yimanno, omo ñaañana ɗumen ina yima. Caggal ɗum Allah watti Jaaga jimoowo, Adama hette jaɓo, min ken mi a haala. Abdoulaye Amadou, mo min mbiyata Kazer, wonani min base. Diawo Yacouba Souley, mo min mbiyata Poye ɗo, on woni gardiiɗo guitaruuji ɗi. Goonga. Hassan Daouda Dembayel, on woni troisième guitare o noon. On heedan min banndiraaɓe selaaɓe to banngal guitaruuji solo to. Ko ni woni no golle ɗe jaari. Boubou Yero Malal Ousmane, min mbeltiima no feewi Bamba. Min mbeltiima kadi ɓiɓɓe fulɓe. Sabu waktuuji men njehi haa njottiima. Sabu oɗo sahaa jooni keddoriɗen ko seeɗa keddoriɗen. Oɗo sahaa jooni en ndokkitat Bambaɗo o, mbiyen mo bisimilla makko, o wayno banndiraaɓe, o wasiyo banndiraaɓe, o ƴeewa haalirde Radio Rural Kaay kadi ko haalirde ngannduɗaa fotnde manteede, fotnde jaareede. Ɗum noon oɗo sahaa konngol yeeso. Radio Rural Kaay, bisimilla mon Bambaɗo. Kawral Pulaagu. Kawral Pulaagu, Kawral Pulaagu, 99. Samba Mody Mamma Diadde Binta Bokar Sampanno Kumbeli, ilo Salli Sadio Ñaaxar, dañɗo ko ñande sange jeeri aynaaɓe nayi. Ko Kawral Pulaagu renndini en ɗo. Min mbasi fulɓe ɓe ko yo kawru. Sabu yiɗde min Pulaagu yo hawru min, ɓenti morceauji biyeteeɗi Kawral Pulaagu. Ɗum ɗo fof ko yiɗde jinngande leñol ngol. So neɗɗo jinngani leñol Pulaagu noon, Bambaɗo jinngani ko hoore mum. Radio Rural Kaay, tuggude directeur o haa yotti e ɓeeɗo animateur uji jooɗiiɓe ɗo. Kamɓe fof ko ɓe yimɓe tedduɓe, ko ɓe yimɓe joom fayida en, ko ɓe yiɗɓe koye maɓɓe, ko ɓe yiɗɓe radio ko kadi, ko ɓe yiɗɓe ko ɓamtata radio ko. Ɗum noon Pulaagu o funnaange e hirnaange Sahal e Ɓaleeri, debbo pullo e gorko pullo, gaynaako e cippoowo, ko wambaaɓe mooɗon e naalankooɓe mooɗon ngarnoo salminde on e juuraade on e hollude on kadi fina tawa moɗon gila hanki mo tawɗon, fina tawa mon mo tawɗon njiɗɗon, on ngoppaani majje e juuɗe mon. E Samba Jamba, eɗen mbasiyoo Pulaagu o tan, yo ɓe tinno. Radio Fulɓe haalaama, Radio Fulɓe fewjaama. Pullo kala to woni, funnaange e hirnaange, Sahal e Ɓaleeri, pullo fof to woni, eɗen ñaagii ɗum ballal muɗum e Radio Pulaagu. Ɗum noon, Samba Jomba, ko jaarnude ma, aan gorko pullo ngenndiyanke, dariiɗo, dadiiɗo, jiɗɗo yooltude leñol mum, daraniiɗo hinnde baamum, daraniiɗo ko tawri baamum e yummum gila hanki tawa hannde araani. Gorko pullo jiɗɗo ƴiiƴam mum, yiɗi kosam mum, yiɗi tawangal mum, yiɗi ko roni. E miɗen ñaagoo Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe o, nde Allah hokkatu ma sago hoore ma, nde Allah hokkatu ma yottinde faandaare nde Allah adde e ma nde, yiɗande leñol ngol jam e yiɗande leñol ngol yo ɓuru haa Allah duus ma haa yottin ma ɗo njiɗɗa yottinde faandaare nde, aan e wondiiɓe ma pullo. Mbiya Yaya Mody Bilali sago giɗo e sago gaño. Yo Allah hokku mo sago hoore makko ñande o finnaani. Amin. Mbi yumma wela kosam. Nde tawnoo cippe ko kosam nayi, cippe ko kosam beyi, cippe ko kosam baali, kono barke ko muynetee sippetaake. Ko muynaa ko hay so neɗɗo yani immotto heen. Ɗum noon Pulaagu o salminaama, funnaange e hirnaange, Sahal e Ɓaleeri, debbo e gorko, gaynaako e cippoowo, ɓiroowo e daaƴoowo. Ɗum ɗo fof ko yo wel Pulaagu o, ɗum ɗo fof ko yo Pulaagu o renndu, ɗum ɗo fof ko yo Pulaagu o won neɗɗo gooto, yo ɓe paamondir, yo ɓe njiɗ koye maɓɓe, yo ɓe njooltu leñol ngol, yo ɓe njooltu hujjaaji maɓɓe. Kamɓe fof eɓe ñaaga ballal maɓɓe e Radio Fulɓe e première région de Mali woni Kaay Samba Lahaawa. Haaldaama, nanondiraama. Ɗum ɗo Salif Samba Jambel Pulaagu o, ɓe Mali ɓe, ɓe Mauritanie, Sénégal, Togo e Ghana, Burkina Faso e Guinée, Gambie, Niger e Nigeria. Kala ko ɓii pullo waali, ene teddinira Radio Pulaagu, première région Mali, Kaay Samba Lahaawa. Gooto fof ne ñaaga heen ballal mum. Bisimilla, mbaɗi ɗon banndiraaɓe ɓe, sabu waktu men wakkati ko gasi haa laaɓi, ceerno Saliou Samb. Eeyi, Allah jaaraama, on jaaraama. Ɓiɓɓe fulɓe, tinnoɗen e pulaagu, Tinnoɗen e kaaldigal ngal kaalduɗen ngal. Mbaasen firtude aadi mo ngaadondirɗen o. Joom million e joom bu 10 e joom 1000 e joom ya Allah newnu walla yo Allah waɗ heen barke fof ina sokla. Hay gooto riiwtaaka. Kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni e leyɗeele he, ina bisma e radio Tabital Pulaagu première région Kaay. Ɗum noon, allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Allah jaaraama, on jaaraama ɓiɓɓe fulɓe. Golle mon njooɗi peewi, bambaaɓe leñol ngol, naalankooɓe leñol ngol, on mbaɗi golle mon, on mbaɗi ko poɗɗon waɗde ko. Neɗɗo so waɗi ko foti waɗde ko tan wiyetee ko jaaraama, so waɗi kay fotaani waɗde ko wiyeɗaa wor kas. Ɗum noon on mbaɗi golle mon ko poɗɗon waɗde ko, on jaaraama, yo Allah juutnu balɗe mon, moƴƴina battane mon. Yo Allah hokku mon kadi saggooji mon e nder leñol ngol, ko ummani ɗo ko yo Allah jownu faandaare nde. Eɗen mbiya kadi Radio Real jaaraama, argarde radio ko hay on ɗon karalla meɗen to Mamadou Demba Taroore. Eɗen mbiya mbo o jaaraama no feewi, sabu waɗi golle makko, kanko ne o ari, o feggani Mamadou toon to bannge goto, to bannge karallaagal to, mo fewni ɗum haa feewi. Mamadou kadi taw kañum no dari, ina yaaji, ina bismi fulɓe kala no ngaruɗa heɓat ɗo. Sinno wonaano e mo ɗo, en keɓataano ngal ɗo damal ɗo, sabu en miijtana ko ɓaaraade ga. Eɗen jetta mo sanne. Mamadou Sow ko cukalel ngel ngannduɗaa, cukalel laaɓngel reedu peertungel, jiɗngel ngol ɗo leñol, jaajɗo. Ɗum tagi ɗo pulaagu ɗo no haanirta, eɗen nduwanoo mo, eɗen njetta mo no feewi darnde makko yooɗnde. Teddungal kadi ngal rokki men, wi tawde woni en ngarii ɗo, ko kanko rokkata men hiirde nde, ɗowen hiirde nde. Te eɗen nganndi enen keccimo, kono kanko ɓuri men waaw ɗowngo to banngal hono ɗee ɗo golle. Ɗum noon en njettii mo no feewi, kadi njettoor. Oɗo sahaa denndaangal banndiraaɓe hettotonooɓe men funnaange e hirnaange, ketton ɗon tigi ko saaktirde Kaay. On njaaraama no feewi, ko minen ngarnoo wettana wonde ɗo yeewtere. Eɗen ngondi e hooreejo meɗen ɗo, Yaya Mody Bilali, kanko omo jooɗi Ceerno Mamadou Demba Taroore to, emo huccondiri e meɗen. Sahaa fof embo moosa, sabu embo welti ko huccite ngo troupe oɗo gorko biyeteeɗo Boubou Yero Malal to Bonji e miñum men ina ngasira koɗɗi seeɗa seeɗa. Banndiraaɓe ene keɗi ko ɗaati e noppi mumen. Kay ngol ɗo lappol jooɗungol, lappol belngol nande. Lappol biyeteegal aduna wonaa doole ko seesa yarate. Helmere kadi ngannduɗaa firtude ko heewi. So ko ƴeewaama lappol ngol, helmere nde ko firti ko, aduna waawi neɗɗo fof. Neɗɗo fof teeylo seesa yara e aduna seesa. Lappol no mbiyeten ndunngu alaa gaño, hay gooto añaani ndunngu. Ndeke noon ko ɓe worɓe ƴoƴɓe, annduɓe tigi rigi ko ɓe njahata. Ɗum noon on njaaraama no feewi. Golle mon njooɗi peewi, ko ɗo ngarten tonngude hannde kadi. Yo Allah hokku men yiide mo wuuri, tawa eɗen ɓeydi en ustaaki. Wonno e haalde ko musidɗo moɗon Samba Diamba, toon Tana Tongo e Tule Oole, duɗɗo daari pondi caali gel ɗo e nande e funnaange. Sago Allah, sago mon, on njaaraama. Ok. Jaaraama, jaaraama Ceerno Samba. Jaaraama.